page 452 et 453 ka tafsir al-Qur'an de sura 37 et 38. malakum alana on kon dun nange on kayfata ko mon konno on nyaawirto afala tadakkaruna en wajitata ko am lakum kana odani on sultanun dalil mubin feñudo fatu awadde be kitabikum deftere mon kadu windido en kuntum sadiqina ko gongam wajalo be wadi baynahu akkunde Allah baynal jinnati akkunde al jinnaji din wadi don nasaban dambe wonde ko disibbe wala gadi alimatil jinnatu gum di jinnaji din no ande innam no kanjila muhdaruna ko di tawadi e tagungu subhanallahi wadani Allah masfunu gay ko ben sifade illa ibadallahi subhanahu wa ta'ala al mukhlasina la binabe fa innakum ma ta'buduna kon do rewde kon fo ma antum awanali alayhi edo mudum bi fatinina kon fitinobe hay e goto illa man huwa sona am kanyum salil jaymara ko sumo yo kayite wa ma minna la yama illa lahu sona no wadani maqamun darode malumun andande ka darotore wa Allah malaika beni yewtude wa inna min la nahnu safuna ko minen tigon safino tobbere wa Allah wa inna min la nahnu almusabbin ko minen tigon subbuino tobbe nasifa ko monko wa in kanu belatike wa in skoni kanu belatike la quluna hebe wi'a law anna indana harahino ka amen ganu dhikran waju min al-awwalina imodde adtibe la kunna min latuna ibadallahi ya wal al-mukhlasina la binabe modewal fa kafaru bi non be di al-qur'ana be dine laado fa sawfa yalamuna araybe anda wala gadi sabagat gomdi aditike kalimatuna kongol amengol li ibadina al-mursalin wonande jiyabe amen ne labbe innahum wonde no kambe lahumul mansuruna kambe no walletebe wa inna jundana e wonde kono amengun lahumul ghalibuna kambe no tafolobe yalla wadu en kakunu makko kanko Allah subhanahu wa ta'ala fatawalla anhum huccutu gaay mabbe hatta yinin ha ilajal wa absirum hollabe fa sawfa yubsiruna araybe ya afa bi adabina e kolette amen e yasta'jilun ko be hawjirta fa idana sala side jippike bi sahatin ka gallele mabbe fa sa'abe taway boni sabahal mundarina subaka wajabe sali fatawalla anhum huccutu gaay mabbe hatta yinin ha ilajal wa absiru hollabe fa sawfa yubsiruna araybe ya subhana rabbika sanay wodani joma rabbil izzati jeedo teddungal on amma sifuna gay ko ben sifade wa salamun jam ekisi woni alal mursalina hawrene labbe walhamdulillahi yattoje den wodani Allah rabbil alamin jeedo windere den on waylite suratu sad makiyatun bismillahir rahmanir rahim sad wal qur'an Allah dali woniri ndedo al qur'ana de dhikri jomirande waju bas koni alladina beedo kafar yeddobe fi izzatin be woni nder teddungal teddinkinagol wa shiqaqin e lutondiral kama halakana ko jelwon ko mi halki min gablim kadi beede min garani modde gireli fanada be fu nodduno walata kono be wonano hina on sa'idon manasin dadugol tayna sa'ida dugol be noddi tay sa'i kadade tedon lawiki yirtito de ngal wela firde fanadaw be noddi walata wonano hina on sa'idon manasin sa'ida dugol wajibu be hay kan jam fi narbe mundir wajoto min jiade mabbe wa qalal kafiruna hefra be wi hada dum do sahirun ko bilew kadda se ko bilejo kadda bon feno ayala lali hata yo wada rewete din fo ilaha rewetedo wahidan goto in hada ande no dum do la shay'un ko hunde ujabun hawninde on talagal malaw batungu yehi min hum mabbe be wi anskon imshu yahe yande wasbiru mon nyodo yon mon nyitoro yon ala alati ko me dewrete di mondi inna hada ande ko muhammad e bido shay'un ko hunde yuradu fandande tu asamina bi hada saw menen naniral dum do fil millatil akhirati e dina sakkitika kan hada do wonal illa ikhtilaqun sona ko tajali ba penale aunzila e jippinta alayhi hore otode adikru waju min bayna hakkunde men enen di garanji patronji aldudi do mawbe makko baabe balsko ni humbe fi shakkin be nen der sikkitare min dikri morde waju ango balsiko ni non ko wadi lamma yadugu ko baybe medali woni adabi lette ande am endahu kayno kama ben khazainu rahmatu rabbika sabije yurmende jomi mande alazizion Allah jotetu dal wahhab okko am lam kano dan be mulku samati lamagol kam mulidin wal ardi ilaydi ama bayna ma kon hakkunde majje fal yartagu ay be jaw fil asbab be rewa kalawi ka sababuji be ha ka kam aw jundun kono ma hunalika wongo dongo mahzumun ko foletengo min mahzumun
ko folongu ko folowu kono wongu ɗon ngun ko folaygo min ala zabi modde feddeji heferaɓe heddi tiɗɗi kaddabat fenni qablam kadi tiɓe qawmu nuhin wa adun wa fir'aunu dhul awtadi jomiraɗo pempe ɓe ɗo fo yeddi wa samudu wa qawmu lutin wa ashabul aikati ulaika al ahzabu ɗiɗo feddeji fo fennino in kullu ala e goto e ɗi moftanoji ɗo illa kadaba rusula sona fennuno nelaɓɓen fa kono cippino e makko e kabilette an ɗen wama yanzur awa habbitaki haula e ɓe wonɓe fennude hande laggine ɗo ndaare golle bonɗe ndaare golle njulaɓe go'oɓe nunɗa bana njulaɓe fof ko ɓuri ɗuɗude njulaɓe hino nunɗi ko seeɗaɓe nder ɗon ton kono ɓen seeɗaɓe ndaare gollele maɓɓe bonɗe ndaare piratugol marchandise ji ndaare sattingol priji ɓe yogaɓe maɓɓe bonɓe kono wada ndaare yeyigol maɓɓe ko boni e ko nanditata e muɗum ko ɓuri bonde ko gouvernement ndaare jamfaji ndaare ministre yo yeenu fiyo nome simi yeeni fiyo mi nome ɗum ɗon holli komi aaden andanɗa hoorema jamfotoɗo komi toloyowoɓe mi lamminaɓe e hoore mo fiyo mi hettu wama yanzur habbitaki hawla e ɓeɗo illa shaytan sona haacango wahidatan woto mala haala nangon haacango min fawak immorde daɗirgal wa qalu ɓe rabbana joomami ajjillana yawnan men